jam geno wali fini wete men nyande dewo gocolte ujune 2026 ina hawri e 13 ujunere temen capannayi jeeɗiɗi fergo mo ino nyaho woti hersu walabu mum neɗɗo kaalowo ko boni e woɗɓe so renaki jomum meɗan nangede ñoore so ada nyoha ini moƴƴi saha fo jeccitoɗa ƴeewa so ala garɗo so wona ɗum meɗan nde jaggaɗa ñoore duɗal pular murtuɗo Joob goomu walli fo duɗal pular murtuɗo Joob caggal nde ɓe muuli defte 4 tumnorɗe jangde tolno 1 ha tolno 4 ɗen defte ko tumnorɗe e jangde lowɗe gandal e humpitoji tooɗi hande kadi goomu ngu arti e fannu goɗɗo ngu yaltinani en deftere hesere pul muulade ñande 31 lewru bawte hitande 2025 deftere nesuwal kulle gurdiwal biologie sukarijam e terɗe ɗowoji ɗum gurdiwal e farayse biologie ko helemere ittande e ɗemgal grek bio ko firata ko gurdam logos firata ko gandinal helemere gurdiwal ina soomi manaji ɗiɗi gurdi jopoto ko gurdam wal jopoto ko gandinal wadde gurdiwal ko gandinal gurde gurdiwal ko gandinal jangowal bittowal ciiri gurde e kulle gurdam ko ngal gandinal jaangal dendingal cata kewɗe jowitiɗe e gurdam ko wayno kullewal zoologie puɗiwal botanique nesuwal physiologie e ko nandi hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe nde ɗo deftere sen teskima nde wiya ko sukarijam e terɗe ɗowoji ɗum nde winda koye ɗemgal pular lamgal bingal cer wadde pular diwti tan e wiyede jangue pular ala ko janguire pular saabu eɗen gandi ɗeɗo gande keɓotono koye ɗemɗe koɗe ɗe ɗemgal pular ko ɗemgal lowgal humpitoji e gande towɗe musidɓe tedduɓe deftere nde ene tawe e juuɗe kalfinaɗo ngalu duɗal ngal ende tawe e juuɗe Amadou Dulo Sow tawi koye leydi Mauritanie deftere nde en mbawi famde konde lowde gandal e humpitoji towɗi to banggue fannu cellal